jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe jogiraɓe jam o bela yo Allah yurmo musidɗo men jalli siyafo ɗum kanko dendagal maaɓe julɓe eɗen jiiɗi artude ɗo etade jokkidde ɗo deftere nde puɗɗiɗen deftere Yero Dore Diallo wiyetede Pittali Mayra deftere nde woɗɗino ha garɗen e jawgal suule e dillo kamɓe natani yangeji mabɓe e kirɗeli mabɓe ɗum noon koye ɗum jiɗɗen jokkude so Allah jaaɓi ene wayno ko ɓuuri heddade e deftere nde han kadi ko jime ha tengti kadi e jime toloji kono en eroto arde hen tan ƴeewen jokkidde ɗum so Allah jaaɓi joni garten ɗo koye fedde kodde kosam minen fedde kodde kosam e maaroji fuuɗaɗi doctoreɓe ñamde hayotoɓe guldi sammitoɓe birɗe guuɗaɗe e ceeli cahaɗi e keeñe momaɗe lamɗam loccittoɓe ceelina tallo e dow maaro e nebam miɗa welto so lahi guldi baɗiɗo ɓandu nebam ne fiya bempeƴƴe e hakkude ɗe tule cuurkoje e pays cuurki ñiiri sumata wuuro bonnata guite mawɗo nebam wona daha saha cuƴƴa piƴƴa taarema fedande an tigi woni taktu kaggu ɗamtotoɗo beetawe pindinirteɗo burgal kosam e nebam ko funeɓe endu woto ceernde jiiduɓe taƴon endam woto guitte nebam woto mbatte ndiyam ɗacce won debbe daro ɗacce wona dobbe daro so suukara dogi suudu yima e nder kosam woto tampe yilade ɗacce mawlido Allah mbiɗa welto so doge lacciri ɓadima ɓeddude catima nayi naati e guese ñaagoɗen Allah yon jeye e ñawoɓe e settotoɓe ya barke dahmude dagidi ya barke ya cattidigal gawri e kosam ya barke laalo e lamɗam ya ko ñaamo woy hulo ha hande koye fedde kodde kosam gonɗat joni ko goto e mabɓe ƴetti konngol o wi caggal yettude Allah e julde annabi cuɓaɗo tedduɗo onon foof oɗon gandi minen komin fedde kodde kosam e maaroji fuuɗaɗi doctoreɓe ñamde hayotoɓe guldi sammittoɓe birɗe guuɗaɗe e ceeli cahaɗi e keeñe momaɗi lamɗam loccitoɓe ceeli na tallo e dow maaro e nebam min calmini on e inde fedde amen ardi nde ɗo fedde ko ñaama mairie secrétaire fedde nde ko karɗo beldi kaalo inde fedde nde ko min karɗo janandi enen foof eɗen gandi Sénégal ɓoydi e maaroji fuuɗaɗi tamare ha gojji coy wallay so ɗe laahi guldi ɓadima ɓandu nebam ne fiya bempeƴƴe hakkude ɗe tule cuurkoje eskey cuurki ñiiri ɓe mbi cuurki ñiiri sumata wuuro ɓe kaali gonga kono soki dumtaki wuuro ngo yawat wimnude ɓe mbi cuurki ñiiri bonnata guite mawɗo kono so mawɗo yiyani cuurki ñiiri guite mum jawat niɓɓiɗi so kiraɗe ɗe jonti doge lacciri ɓadima ɓirdude kosam catima nayi naati e guese ñagoɗen Allah yon jeye e ñawoɓe e settotoɓe ya barke dahmude naguidi so suukara dogi suudu yima e kosam oto tampe yilade ɗacce mawliɗo Allah en jetti gawri e kosam e maaro e nebam e mbarude mumen en jetti endu e kosam mum en jetti warga e suukara en jetti kafe bongal dewal wela ɓayre kala pinɗo hofnuma henduma wona hendu seyɗade saka yimɓe gondoma ya barke dahmude dagidi ya barke laalo e lamɗam ya ko ñaamo woyi hulo joni garten koye fedande taare ma fedande an tigi woni tektu kaggu ɗamtotoɗo beetawe pindinirteɗo burgal so fedande ɗanima fotani findinede so wona nde haari ɗoygol ko nden tekkata tiiɗa daña doole wona dolke daro diidigal kosam e nebam yonani gore asko
endu jibini ɓireɗam jibini kaɗam jibini ketugol jibini nebam albarka nagge barkeji mum e min jogi noon naggel coñcugel so wonano hulde woto nenam mittinde wattanno wiide ngel nene kono mbiɗa ñuumo ɗum e ɓerdam garen e burgal joni noon onon bandiraɓe gande koy ko burgal ko ma haala mum haale gila ɓurtani juuɗe saabu gila tan wiya burgal ko hunde moƴƴere barkinortoyde saabu magal wonde maale diineji ɓoyɗi yimɓe foof jiiɗi ngal teddini ngal kormi ngal uddilɗo fedande mum foof yarna ngal hen kono joni kam nde wonno ngal wowi yande fedande janane ronkama yo ngal woppu fedande nde ko ɗum waɗi hangal jagga e kaggu janano ngal soppa jasiji bonɗi hoore maggal feeca peece nayyi bonɗe sanne doctoreɓe ñamde cafringal kabɓi hoore nde caccinde hande tiiɗi woto ngal mayde ha hande ɗin kabɓi bande suuji nani e hoore maggal ɗum ko maggal fala toñƴe woto ngal muynude pedane janane kono nde wonno ngoko jaasi dabare ronkama yo ngal woppu pedane janane ha ɗo to ngal yi fedande foof jikku maggal artat ngal yana e kaahe janane onon mawɓe kaala hen gila ɓurtani juuɗe netta safrude gandon noon minen min natti wawde muñande ngal fedde fina ñamto ñaaƴa minen komin fedde fina ñamto ñaaƴa en ndedde foof emin ɗon bango kala jongade min jongo ko uri foof min mbano jomen ñaame soɗaɗe tanguila ɓe guldi jañirani ɓe kirtinani defowo mettude junggo saka fogoraɗo gotol so ñiiri tekmi min tekkina longue so lacciri hangama komin safroɓe min elani mbaldi min goɗaki tawtorandi jaram gulɗam e ɓurɗam foof yo saftan minen goni buuɓi ɓawla koye ɓokkirteɓe malli calo diwde haysa willi a malli min diwata kono payene tati poɗata min e galle paynel ar dillin ñiiƴe ma paynel ar labmin hunuko ma paynel ar wullu becce ma min jaafima yoɗe ɓuuɓi ñawɓe emin ñaago Allah bajjo mo ronkani yo wat min ɗo waɗi gawri e kosam e maaro e nebam so min tampi liggi min poftoro tew o wadda min e suddiɓe suuɗiɓe suuriɓe suuroɓe kala ko ngakki e gorko yaako min gowi janandi fedde fina ñanto ñaaƴa minen ko min fedde fina ñanto ñaaƴa en ndedde foof emin ɗon bango kala ɗo ina yonge min jongo ko uri foof min mbano minen fedde fina ñanto ñaaƴa en emin jogui yubɓo mawgo momin gollirta somin pini subaka beddaji ɗi foof emin ɗon bango kala ko fini e wuuro he min ganda min mbatta ɗum e juɓɓudi amen tengti noon e inde dewgal e janayte e kala ɗo beldi ñalli so bottaji jonti min coodo juuɗe amen min cooro wuuro goto foof na tanggueli ñaama mum minen guldi jañirta amen min meeɗa hersinde defowo mettude junggo saka e pogoraɗo gotol minen ñiiri tegmirta men so ndi reppi handi tegmi min tekkina longue min jirandi handi laaɓa car mi wondi mi moƴƴini so lacciri reppi ha feññini kaaɗi ɗo min goni min cafrandi ko ɓuuri yawde emin gandi cakane heɓata caki kono ɗomin keɓini foof ko ɗon e ɗon min cankarandi kala ko ina ñaame ko kodde ɓuuri sattude haɓe mbi kodde ngala e ñamde ɗum ko gonga ko koddiɗo ma moƴƴi foof noddatamo e kodde mum ko koɗo teddina foof hottirta e kodde ten ko way rawandu foti famɗude gueɗo e kodde
ulluno kam jaɓata darde jaro kodde minen cooloji emin gandi tenkowo fasni tan ko beldi ko ɗum waɗi rendoji tati luratamin ñande inde tiggu dawra ñande yange dawra ñande janayse dawra ko ɗon min ñallata hamin gotto min caro kono minen tenkoɓe payene tati poɗatamin e galle paynel ar dillin ñiiƴe ma paynel ar lammin hunoko ma paynel ar wullu becce ma ɗe payene tati yoɗe ɓuuɓ ñawɗo joni garen e halo cernal cernaɓe ɗufnagol mana natgol halwa cernal cernaɓe a holli kam haaju ma ene kolli Allah haala men hawri mbiɗa natana kalwa foto sikkito haaju ma feewi gila joni somi noddi noddateɗo sikkitare ala nde pellitmi ɗufnade mbiɗa kalwa kelmi hatumere fondumi limoje ƴewmi ɓurdu niɓɓidde e cuuɗam tammi kurus mbiɗa wooto jaɓe ɗo jamma tolni fof mbiɗa lotta daaɗo jammana fooɗo minne mbiɗa dooyo so hirde ŋoŋi kono ɗoygol luggiɗani kono hojam kulol hujjitimi ɓandu kono ɗi jeetireji kulɓittaji ɗo ngaluji ha jonkoldi dari yeesam omo signa mi fadani salminede saka e salmitade pimi bafal ngallo jarumi yeeso mbiɗa taaɓo goɗɗodirɗe no ngaari ndaw nde ngala memata leydi tawa ngala ƴestima baka fi hendu mbiɗa soddira geseji hendu wona koyɗol ko wonkam dandu yammi ndeke nodda ko nooti ɓurimi yawde ha jonkoldi surimi min mbaddi yeeso e yeeso ndeke yitere yiyata ko ɓuri o bone bonɗo nde guite amen potti ko ɗon caɗele puɗɗi holko cikkuɗon min mbaddi toon paade seeɗa e fillono on nde wolde ko teska e daɓotoɓe e wileɓe teska ceernaɓe daɓotoɓe e wileɓe fof ne mbaɗa tigui andude gandal cellungal jumtugal tawa ko waɗe wona ɓe golla hen golle ceniɗe kono kadi ne waɗi ɗaɓɓoɓe fandinde ko jippa ko kono tawa gande ɗe goɗɗani ha juuji ɗiɓe kolleteɗi ala koɓe gandaniɗi kono kamɓe foof noon eɓe jogui konguɗi ɗiɓe deñirta ɓerɗe gollanteɗo ha hakkille mum deeƴe golle he daña yakare golle he yeru wiide golle ɗe moƴƴat so Allah jaaɓi kollen Allah tan yo ɓerde ma deej oto jogo hen sikki oto jogo hen ɓerɗe ɗiɗi wona hande puɗɗima gollude hoto ɗe golle ko adi foof jinmi ko rentinde kala suuka haade makko nadde e ngolɗol lawol niɓɓol joolomborol omo eto tan gollodirde e tagoje ɗe o anda o yiratade yitere ko famɗi foof yaata omo humpiti ɗeɗo gueɗe garoje ɗo tesko limoje ɗe ceerno hiisoto ha timma o tonga omo felliti ɗufnade nadde halwa hawo daño faksude limoje ɗe faade e birnide jomiraɗo omo ñagorode haaju makko ko adi foof yaata omo andi ɗo faari faksu makko o e lawol ɗo rewata ha yetto ɗo ñagateɗo tawa omo jogui sembe bawɗo dinde faksu o ha yettoɗo fayɗo tawa kadi omo andi inɗe jaadoje henɗe fori ko inde jinneji gollinteɗi e inde he walla e inde kuddam baddeteɗo inde he walla ko inde rawhan dariɗo e damal inde he tawa omo hiisi hen ɗeɗo gueɗe foof omo hiisi hen inde foof ha timmi to banggue sarɗiji ɗufnagol hono halwa ina woodi gueɗe poɗɗe wattanede hakkille ko adi foof gueɗe ngakkinoje ɗufnagol ɗe ina keewi jeese e mbadiji
ko adi fof yataw limoje ɗe o noddata ɗe ina timmi ɓurtani ngakkani limore nde helani lelgo ngo no yuɓɓi tawa laaɓal makko no timmi to ɓandu e to comci e to nokku tawa kadi o yejjirani hay seeɗa ko inde nde namdi gueɗe gila e horde ha e yaltinde sadakeji ha e ñameje denteteɗe hen tawa omo reeni ñalngu inde nde foti fuɗɗede golle tawa omo jogui uranteje ɗe inde nde namdi kadi yataw noddowo o dañi duuɓi ɗi inde nde namdi ɗi tawa kadi noddowo o e noddeteɗo ina potodiri ina mbawi gollodirde ko alda e caɗele mawɗe eɗen mooli Allah so tawi ɗufnugol ngol rewani lawol saabu ɗum jibinta ko caɗele heɗo ko kalwa jogori jibinde o wi jammane fooɗo minne mbiɗen tooyo so hirde gongi kono ɗoygol luggiɗani kono hojam kulol hujjitimi ɓandu kono ɗi jeetireji kulɗinta jiɗɗo ngaluji ha jonkoldi dari yeesam omo signa mi fadani salminede saka salminde mbimi baafal ngallo jarumi yeeso mbiɗa taaɓo goɗɗodirɗe no ngaari ndaw nde ngala memata leydi tawa ngala ƴestima baka fi hendu mbiɗa soddita geseji hendu wona koyɗol ko wonkam dandu yammi deke nodda ko nooti ɓuuri mi yawde ha jonkoldi surimi min mbaddi yeeso e yeeso deke yitere yiyata ko ɓuuri o bone bonɗo nde guite amen potti ko ɗon caɗele fuɗɗi holko cikkuɗon min mbaddi hon enen fof en nani ɗo ɓeɗo caɗele ɗe jimowo o jantini en hakkude mum e jonkoldi ko adi fof ma woni ko wasde andude no golle ɗe poti gollirede walla ko woppude sarɗi e nder sarɗiji golle ɗe walla inde o gollata nde holto noddanu ndu yentoyi e inde goɗɗe ha nodda ko noori yani e makko kala ko neɗɗo ino golla yo andu ɗum gandal timmugal o reena sarɗiji ɗi beele omo hisa o wasa fiyede e walde riwede eyyi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ɗo katen hañen wonde so Allah jaaɓi jokken kadi jimme ɗe e wajuji mabɓe ɗi ɗum Allah jarama on jarama.